kono ko development ko bara walata ko banyu wonde oto a jokki mo haye wido ko walata ko banyu mantorta on martonta comme minen anduɗa minen jignata his excellence président Adama Barrow hande darnugol amen Banjul ala komin huuli par ce que 2016 kila laamu his excellence président Adama Barrow ari 2017 ndungu ari fuwot mawɗo heɓno nder Banjul fuwot mo anduɗa his excellence président Adama Barrow yaltino state house yayli Banjul mbiɗa tawano o on convoy o naati tubakorot taw ɓiɓɓe tubakorot mayango ñaamide ndiyam ɗem ñaamide woɓɓe yalti Banjul yeehi moyego suudu Kombo woɓɓe yanoto haɓe faali yeyde galle maɓɓe o pour ɓe iwo Banjul taw mayango falno ñamde Banjul ɗum noon gila kamɓe ari independent e hannde ko ɗum wonno caɗele ko Banjul heeɓi e laamu Jawara ɓe emimo e laamu foma président Yaya Jammeh kono his excellence président Adama Barrow gila o dari on ñande toon on ñande o janni laayiɗi o wi o fewna e Banjul o fewnat Banjul ha mayango ñamata Banjul par ce que Banjul woni capital leydi ndi kadi ko Banjul o neeya ko Alhaji Moussa Ndiaye neyimo Banjul ko wallunet wonkima ko ya o golli Banjul gila on tuma his excellence président Adama Barrow haari ɗum he hande Banjul waɗi actif jiiji heewɓi he laamu his excellence président Adama Barrow Banjul ko ton ɓe heeɓi laawol hande siɓe sa yeehi e ceerno o wima nokku leydi Banjul sa renaki a yayla ha tampa a heɓata dula mo annduɗa wawi nokkude ɗon leydi sa rene fof waɗama concrete sa rene fof ndiyam so jippima mo woodi dulaji ko annduɗa ndiyam nan yahat kam maayo on dula fof his excellence ha président Adama Barrow waɗaniɓe Banjul naaɓe Banjul noon kamɓe ɓe anda opposition par ce que ɓe ala gaaɗin ɓe ala ngesa ɓe ala naako koɓe bonnata kamɓe ko jungol gol laamu ɓe andi so ɗum tagi sa dawɗa gila wari Banjul naaɓe bambimo gila Yaya Jammeh ari Banjul naaɓe bambimo président Barrow kadi ari Banjul naaɓe bambimo par ce que Banjul ko jungol gol laamu ɓe andi hande noon Banjul naaɓe ari e aada e cosaan wollugol wertere maɓɓe koɓe heeɓi e président Barrow e kadi golle ko président Barrow waɗi e nder Banjul taki ɓe ardi e aada e cosaan hande ko Fulɓe TV mi dari hande noon no wayno o programme Banjul village koɓe borni hande ko Fulɓe TV foti yaltinde ɗum Fulɓe TV anda hande kamɓe ɓe ko kamɓe joggoto fof par ce que Banjul naaɓe ari jingan jal Fulɓe ɓe hande bornugol maɓɓe koɓe borni ɗum ko aada cosaan ko Fulɓe hande hakkilan fof fuɗɗama Fuladu hande hakkilan fof fuɗɗama ñaani par ce que fii ko Banjul naaɓe noɓe borni pour jingolgol his excellence o président Adama Barrow président Barrow hanki gila waɗi meeting Ibo Town o wi o fari e golle Banjul joni ko KM o natata ko ndaara lawolji ko annduɗa woni e KM o fewnamo trafic jam iwa e nder KM kono hande Banjul alhamdulillahi rabbil alamina ko Banjul naaɓe jogani président Barrow ñamande ko kadi mi sikki ɓe yoɓat ñamande le 2026 mi sikki kadi Banjul naaɓe kontinat ɓe yaltina président Barrow o 2026 hande sa yalti nder Banjul a yiyata Molle a yiyata Gota Boodi ala e nder Banjul kono Banjul jemma ɗo sa naaɗi ɗo annin sop ko ɗum taki an wonda Banjul ha jemma ɗum watno ha ɓiɓɓe Banjul heɓe yeehi galleji maɓɓe ɓe waɗiɓe score nder Banjul ɗum noon mi heddi o ɓiɗɗo Banjul goto mo annduɗa ko ministre jarani mi haala inde makko o wiram Padiane men min si komi yeehi galle amen Banjul o wiram Padiane simi anndino Banjul koni wayta laamu arat laamu mo annduɗa o fewna e Banjul mi yeyatano galle amen kono hannde mi nimsi komi yeehi galle am hannde kala mo woni ɓiɗɗo Banjul mo annduɗa a yeyino galle ma a nimsi hoɗum taki yeyɗa galle maɗa par ce que Banjul fewnama Banjul ala probléme hannde alhamdulillahi rabbil alamin ɗum fof koye laamu his excellence o président Adama Barrow heeɓi hannde laamu bonde so aroyi par ce que président Barrow yaha laamu gontum laamu o wondaɗo ha faw Yaya Jammeh ari yeehi Sadawɗo ari yeehi président Barrow kadi yaha kono laamu aroyo kadi so aroyi on miijeta kulle Banjul on andat Banjul pari o continue PM o continue West Coast o continue dulaji boddi hande ko ɗum mi heeɓi koɓe heɓata Fulɓe TV tankude mo yewtere nden naɓama woni ko Barrow golli kono holno fanna yimɓe ɓen no waɗa because laamu waɗani la laamu waɗani holno fotna waɗande laamu waaja yimɓe ɓen seeɗa komi wajata yimɓeɓe rek ɓe anda mi heeɓi laamu démocrate laamu mo annduɗa o tampinani yimɓeɓe his excellence président Adama Barrow ala sokkude yimɓeɓe ala yande e yimɓeɓe président Barrow mo kane o jonnima freedom ma o pour golla mi waajoro komi heeɓi ko waajugol yimɓe wonde ɓaawo président his excellence président Barrow surtout ministre aji maɓɓe kala ministre mo annduɗa président Barrow heeɓi yakoro e ma o jonnima place
Bolu wala lady ni. Bolu wala development. Abura minister kala jona place do. Wona amburi gambendi hedibe. Wona amburi jamude gambendi hedibe. Sai president baro jetti ma jonni ma place. Ko yakaro hebi ma continue on golla president baro bol project ko wadi do 2025 of project bi dasa lamu heba jam lady ni heba jam development ko heba ba lady ni fof wona baro family wona tibe MPB commune gambe ni fof naftoro en sime hebi development commune bibe lady ni fof sime hebi tana commune bibe lady ni fof tampata to ko buri modire lady ni hande bollobe director PS minister ko governor sefji alkaliji e kala bito gambe wonde lady men dara men wona goto men dara ko nabata lady ni yeso mo kala hebi right wona UDP wona NPP wona GDC ko fata wonde bula goddo UDP no hebi na fay lady UDC no hebi na fay lady parce que opposition tan so hebano labu o kala commune ministre ji ko do watta ko goddi sai ministre no hula wodu ko piji hewdi ko opposition do piji tam do kare no be na fore leydi kono nodden jam wowlen jam wata men noddu fitna wata men jokka dubbe anande me wiide be yalta be anda sippe e leydi wata men jabbu kono mo kala no hebi right tawa e batti kala mo welima dula kala mo welima wala ton support hara me yennandiraaki men jattondiraaki me haaldiraki haalaji bolli minen fof hawti nene hawti baba kala ceddo mo yetaɗo imo heeɓi musidɗo pullo kala pullo mo yiɗaɗo imo heeɓi musidɗo jolfo imo heeɓi musidɗo ceddo kala bambara mo yiɗaɗo heeɓi musidɗo jolfo musidɗo pullo ko minen fof woni leyɗo fof ɓeɓe ndar leydi mi anda leydi ndi konaɗo waɗo yeso woni naforande minen fof jarama weɓe Fulɓe TV ko ɗum woni gonga pa waccani hay hunde andi ko ɗum ɓeynata journaliste o sa lattike mo wolutande wosere wolay ko aɗa nangane président Barrow nayo jasu goɗɗo no umpita oyo jasu walla mo jaskude gaygaga nuga o anda ko warata aɗa jarama koɓe haalta kadi famsi andi ɓe annduɗa heɓe jingganaɗan jamma e ñalorma ko surtout business type ji wonde e bawo président Barrow Fulɓe TV no ni ko online TV ko Gambien waɗimo darni o télévision jinganen Fulɓe TV waɗe support Fulɓe TV onon waɗoɓe like Barrowmide empowerment NPP TV Star TV kala mo woni famsam yo naatin jungo makko e Fulɓe TV anda ko e sukaɓe on ton ko debbo on ton ko télévision mo annduɗa commune ɓiɓɓe leydi wawimo nabde yeeso ha wona TV ha wona GRTS musidɓe men Fulɓe ɓe kadi kamɓe kadi télévision mon no ni jingane hoore mon neɗɗo yiɗat hoore makko neɗɗo jinganat hoore makko sa fayi jingana woɓɓe kala ko modduɗa e aduna sugona musidɓe maɓe haale a moƴƴi moƴƴere ma ala nafa Fulɓe TV noni are jinganemo waɗeɓe support ndaroɓe ɓay men sani oɓe yaha yeeso o wona télévision mo annduɗa waɗat pooka ɗum ɗo fof kala ko moƴƴi e leydi ndi yewta e o télévision on jarama